assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh min calminon bandiraɓe tedduɓe min gaari addande moon kumpitale ɗem ngal pulaar tawa gardini ndi ko ni min sifori yuɓɓinama ɗoyno aktoto golle taw golle ɗe gabbiti koye cimtol fedde nations unis halfinande ko fate ɓesguji taw koye daawal hitande ujunnaji ɗe sappo e jeegom fedde taw ko goomu towɗo diso gendi sukaɓe leydi Mauritanie kamɓe ɓe jindiri ɗo yomo ganduɗa ko joɗɗinɗo dawlaji dentuɗo amérique biyeteɗo Larry André ko fate jottodiral hakkude dawlaji caggal luural gongal to batte awo hakkude leydi Mauritanie e Sénégal kamɓe Sénégal naɓe awoɓe oɗo saaɓe gooni koye winditede beele ɓe mbawa heptude laaɗe mabɓe e jokkude golle no fotirni wiide jagorɗo mabɓe ko noon tigui bisimilla moon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeboɓe ayawo habridi el mouraɓi toon tv paccirali kumpital e ɗemgal pulaar no mbirnomoon e gardidi kumpital fuɗɗima ɗoyno wakshot golle tawi golle ɗe gabbiti oɗo saha koye dartol dartol ngol noon ko cimtol ko fate fedde nations unis toppitinde ko fate ɓesguji hono population e nder he noon ɓe mbawi darde kala ko fate cimtol ngol ɗon golle ɗum noon cimtol Oumar Ba holno ɗum sifori cimtol taw ko cimtol to banggue golle laamu ngu hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeegom ɓe mbawi haalde hen to banggue golle koɓe mbaɗi to banggue peeje mabɓe peccorde mabɓe wallude to banggue sukaɓe rewɓe nde wonno ɓe mbi ɓe mbawi wadde hen hono to banggue gueɗe kewɗe sanne tengtol to banggue sukaɓe rewɓe ha ɓeydo famde holko yahata ɗo e nder leydi ndi to banggue gueɗe mumen taw kadi ko gueɗe kewɗe sanne guila to banggue cellal ha to banggue gonka e banggueji sifaji kewɗi sanne nde wonno yoga yimɓe hewɓe mbawi tawtere to banggue hono ɗeɗon cafeji nde o wawi ettude konngol makko o wawi wiide oɗo saaha to banggue rewɓeɓe ina dokka fodde mumen e hakkeji mumen tenton to banggue sukaɓe rewɓe guila to banggue jangde ha yetti to banggue cellal ɗum ɗon foof ko yidde famminede holno ɓe pooti wurdude e nder leydi mabɓe taw kadi ɓe jeeɓetake taw ɓe goppirtake caggal goto e mabɓe kala taw ina jogui yiyande mum e peeje mum e peccorɗe mum ha wawa ɓattade hono wandiraɓe mabɓe worɓeɓe taw kadi hakkeji mabɓe foof ko gotum nde wonno goto e mabɓe kala ina foti humpitede kadi ina foti famminede e wiide hono ɓen nde wonno ko fati to banggue o wi hono ko fati to banggue eɓɓade hoorejo leydi ndi Mouhamadoul Abdoulaziz kañumne ina jogoni hono ɓeɗo sukaɓe ko fati to banggue taw ko darde labtude ceer o wi hono gardiɗo jagore ɗe Yahyawul Hadde min e ɗowngu muɗum kañumne wawi wadde eɓɓade taw ko eɓɓade wotere gaam wallu to banggue sukaɓe foof woni noon rewɓeɓe e worɓe kadi o ñagoto tan ko ɓen joman ngaluji en woni wiyeteɓe bayorde fo en kañumne koye mumen nde mbawata arde wadde hen to banggue balle mumen nde wonno wi ɗum ɗon ina wawi nawrude to banggue hono ɗeɗon cafeje e yesso no mbirunɗen e gardidi kumpital hono goomu taw ko goomu tawɗo ɓesgu sukaɓe leydi Mauritanie kamɓene kadi ɓe jindiri ɗo e omo ganduɗa ko ga joɗaniɗo yene dawlaji dentuɗi amérique e nder pottital mabɓe noon ko gam wawtan darde kala ko fati oɗo saaha jotodiral e kutodiral hakkude dawlaji ɗi ɗiɗi e nder he noon omo ganduɗa biyeteɗo Larry André mo ganduɗa ko joɗaniɗo dawlaji dentuɗi amérique o wawi yettade ɓeɗo sukaɓe wawde ittodirde e mumen kumpa ɗum ɗo noon natti tan koye gam darde kala ko habbiti to batte jotodiral e kutodiral hakkude leyɗele ɗe ko noonne kadi wawde kadi tongtude ɓeɗo hen sukaɓe Mauritanie naɓe to batte hebloji ha heeɓiti ko wiyete ko microfinance ɗum kadi ko wawde rokkude ko fati balle wonande pelle ɗeɓe jogui e eɓɓoje ɗeɓe jogui gam wawde ƴellide ɗum e nder he noon kamɓe goomu sukaɓe e gardiɗo mabɓe o ɓe kolliri oɗo hen sahade ɓe jogui ɗamawu mawɗo faade o mo ganduɗa biyeteɗo Larry André mo ganduɗa ko joɗaniɗo ɗo henne dawlaji dentuɗe amérique eɓe ɗamini tan ma ɗum wawa wallide cukaku ngu ɗo henne e leydi men Mauritanie kanko biteɗo Biran Dawla Abeyde mo ganduɗa gardiɗo fedde taw ko fedde dillere haɓotode batte maccu ngagu hono ira kanko noon o heeɓi kadi jeenari pattam lamiru ɗum koto leydi amérique nokku biteɗo Chicago e nder he noon ɗum kako sanga nde ɓe mawni ko fate sappo e ɗiɗi février hitande ujunere temedde jeetete capanɗe jeegom e joyyi ko fate mawningol haɓtade maccu ngagu ɗum noon wanno ko guilay sahaji ɗin ɗon on mo ganduɗa ko gardiɗo dawlaji dentuɗi amérique biyettenoɗo Abraham Lincoln mo ganduɗa hollirino guila nden cifodiral gam haɓtade maccu ngagu e adunaru ndu kala tengti noon e nder dongre amérique
dum don o do pri kadi be be dum ko Aisha na o do pri kadi ko pri baddo faida tagal kay ndaw yaltina e ayaw kabirde ton to dawlaji dentude amerika be kolliri darnde biranul dawla abeid haptade kala ko fate battu macu gagu e der leydi mauritani kanko biranul dawla be kadi holliri weltare makko hen kono kadi ko jokkudo darnde kala saha nde tawno kanko e wallidibe makko kala darnde mabbe ko habade battu jiyagu e der leydi men mauritani be piyama hen be cokama hen hunde kala be badame kadam foddeji mabbe ha joni fedde mabbe nde heftinaka kono be kofani juude kala saha ko be daribe e wiide kanko biranul dawla abeid hono sindika bembe ganda ko yeyobe kono taw ko julle balobon en kambe ne kadi be badi yewtere gobe jili hakkune mabbe e jaindiyankobe e der nder don hen yewtere kanko gardi do ndedo hen fedde o wawi hollirde tan kambe de be dari kaddi darnde ngam wawde sembinde ko fatede don hen golle tenkti kanko mo ganda ko kolaado kuballa fedde sindika o wite ko Sidati Oul Salem o wawi hollirde o mo nodda dendangal yeyobe to mbayi wonde e der Nouakchott e der leydi Mauritanie bom kambe kala nde be badata fere be binditobe nata e odo hen sindika nde tawno sindika o darni ko kambe tan ko nonne kadi be noddirta laamu ngu e commerçant ji mawdi kadi mbawata wallide be kambe ha be mbawa jokkude golle mabbe ne tawno e be jeya darni be ko faate jellide faggudu e der leydi men Mauritanie nde do yewtere non ko heye mabbe kadi tawtorama ngam wawde famminde e firde faccirde yoga e gonka mabbe do yenne e der leydi Mauritanie yubinama do Nouakchott lulnde heblo dum ko gila hanki wonno taw ngodo heblo kadi abiti ko heblude be ngada ko haralebe to batti cellal dum non ko ngam wawde darde kadi yoga e sahaji ko wayno rafiji garoji taw kadi ko e sange heñare hol ben be ganda ko haralebe to batti cellal hol darnde de be poti wawde darade hen ngam wawde faabade bandirabe dum non ko dum kadi ko wawde kadi wallondirde ne wallondira e der ngodo hen heble jagor galleji Mauritani kalfinangal ko faate cellal balli ha hebi fedde wi tende OMS dum ne kadi ko fedde darnde ko faate cellal e der adunaru ndu ina je hen kadi jungo mum be ganda ko gomu ta ko gomu kalfinado faate don fannu e gomu fedde leydele faggudu leydele Europe dum do non golde kadi ma jokku do ha nyande sappo jeedi lewru no gonde ndu koy heblo ngobe ngoni ngam wawde darde kala ko faati e rafiji keftuto taw kadi koy heñare holno bandiraabe daronirto dum henne wonande bandiraabe hodbe to legal Dara Naïm do en Nouakchott kambe ne kadi be cippi ton to damal galle lamordo to taw woni mujjibe step mabbe wiide mabbe tan ko be jogi caadele wonte dingire gonde ton de nde tawno wiide mabbe be jogi hen caadele no feewi dum non be nyaaginde laamu ngu kadi be yidata hen darnde mudum kala ko faati eden don hen e golle e der hen non kambe seppube be be kolliri wonbe to legal ngal wite ko lem gaiti dum ko to Dara Naïm do yenne e Nouakchott bange worgo Nouakchott bangi rew jafdon dum sepp mabbe go wanno ko hanki altine ton henne to damal galle lamordo to e der hen no be nyaagi kanko gardi leydi ndi e laamu ngu nde be ballatabe e wawde safrude caadelde be jogi taw kadi saabi dum ko service mo biata agence de développement urbain dum no ko avance suji darni di kala ko faati ya ngarta ton henne e on don hen diwan nde tawno be kollire be jogi hen caadel dum non be jidi de caadel mbawa safrede e wiide mabbe seppoji ha joni be ganda ko charge femme en woni gollobe to batte cellal balli kambe ne kadi be badi seppo ton to damal jagorgal kalfinangal ko faati e cellal balli kambe syndicat mabbe o non be kolliri kambe infirmier uji rewbe be ha hebi charge femme jen kambe kala e be nyago o do saha ko faati e cadele kewde be jogi nde cadele chafrete dum non be kolliri dum do kadi hawriti ko saha mo ganduda dennangal kambe charge femme uji be badi seppoji e der wilayaaji gondi e der leydi ndi kala dum non ko ngam wawtan namdade ko faate hakkeji mabbe ko be biata ko prime de loignement kala ko faate jobdel den don ko wiete ko prime de risque ha hebi ko wiete ko ettugol hono recrutement kambe sukabe be ganduda ko jangube ene jalti e école aji santé publique e der leydi men Mauritanie be nyaagi be kadi ne mbawata walitede jeewtade kadi ko biata ko statut de fonctionnaire e ko faate santé o be mbar kadi ben kadi mbawata walitede bele gede men kala mbawa reftude lawol dum non kambe seppube be kala nyaagunde mabbe ko wotere tan nde hakkeji mabbe mbawata yoltede do yenne e der leydi men Mauritanie
jagordo leydi Senegal kalfinado ko fati e awo kam e faggudu maji kanko wite ko Oumar Gueye kanko ne kadi holliri o do hene saha o mo darodi o mo ganda ko nani wullo shoro kam ganda ko jagorgal leydi Mauritanie kalfinangal ko fati e awo dum non e on kadi mo ganda ko ambassadeur leydi Senegal joni dum do e der leydi men Mauritanie taw fayido tan ko yidde winditade wonande dendangal awobe leydi Senegal nabe wonbe do yene der leydi ndi to Nouakchott ha to Nouadhibou ha to nokku mo beta getdar dum do fof ko beele ɓen ene mbawa heptude laaɗi mumen taw kadi ne mbawa jokkude awo ngo beele kadi ɓe mbawa heblede kadi famminede ko fate darde mabɓe to batte awo nde tawno ko wattidi ko luural waɗi hakkunde en awoɓe leydi Sénégal e leydi meɗen Mauritanie ɗum ko caggal nde leydi Mauritanie ƴetti kuule ko fate awo ngo hesɗitinde ɗum ɗum ɗo noon addi luural no fewi ha ɓen ɓe ganduɗa ko awannoɓe toon to guete ndar mbawi wujjittade naati e diƴƴe leydi Mauritanie ɗum saabi renoɓe maje ɓe pelliɓe waɗi hen bom gagné ɗum ɗo noon ɓe kolliri addi fayre no fewi oɗo saaha alay saago golle ɗe kala mbawa reftinede lawol e wiide jagorɗe ɗe hunde kumpital caggal cuuɗi men ñande aljuma nde to leydi Gambi ene wayno wonande jayɗe kollirɗe o toon henne bangue wondene kanko gardiɗo kesso leydi Gambi ndi mbiteɗo Adama Barrow kanko o daɗi e mayande makko caggal kayi won militaire mo ganduɗa ko goto e garde corps uji Yaya Jammé wonno on kay yinno wardemo ɗum ko sanga nde ɓe gaari ñande aljuma eɓe naate juma eɓe juula o noon tawa ko ene waɗi comci taw ko comci civil te kadi ne mofi fetel mo ganduɗa ne waɗi kure jeenayyi ko mbiyata ko pistolet ɗum ɗon foof naati tan ko yinnode warde on ɗon mo ganduɗa ko biteɗo Adama Barrow toon to leydi Gambi ɗum ɗo noon ɓe kolliri ɗum ɗo addi fayre mawde no fewi caggal ɗum ɓe ganduɗa ko renoɓe Adama Barrow ɓe ganduɗa jeeya koye fedde CDAO kono ɓe mbawi jaggude oɗo henne gorkajo baɗɗo mofnoɗo ndeɗo henne mojobere ko noon tigui bandiraɓe sehilaɓe musibɓe tedduɓe ko ɗum ɗo tan min joguino moon compitala ɗemgal pulaar min gartana moon e titoɗɗe yuɓɓinama ɗo Nouakchott dartol taw ngol ɗo dartol ko dartol hitandiyankewol fedde nations unis haltinande ko fate ɓesguji gomu towɗo sukaɓe leydi Mauritanie ɓe jidiri e joɗaniɗo leydi Amérique ɗo e nder leydi men Mauritanie Larry André ɗum noon ko gam yidde jokkude jotodiral kutodiral hakkunde dawlaji ɗi ɗiɗi awoɓe Sénégal naɓe oɗo saaha e wiide jagorɗo mabɓe ɓe goni koye winditede ɗum noon ko beele ɓe keeɓa laaɗe mabɓe ɓe mbawa kadi jokkude awo hakkunde leydi Mauritanie e leydi Sénégal ko noon tigui bandiraɓe sehilaɓe musibɓe tedduɓe yeɓoɓe a yaw habridel mo raɓi toon gassi ha laaɓi ceer gassi ko ɗum ɗo tan min joguino moon kumpitale ɗemgal pulaar kalto gonɗon ene gonirɗon min jettimoon kaddi jettor kalto gonɗon yo jaam e kiisal gona menen kala wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh